Koye kuruse awna wirdude. E kodda Adama Seliman Siré Samba Demba Ali Moutar. Ko woni ƴeewe tarabiya toroɗo. Say ko woni ɗon balɗe. Hammadul Ghali noon. Nde Cheikh Tidiane ɓurtata sifanino mama mbo sifa say kumaɗo. O so neɗɗo baaɗo noon wa ari galle Hammadul Ghali o rokku ɗum wirdu Tidiane. Ɗon noon Hammadul Ghali noddi say kumaɗo. O wi mbo Umar Fuutanke say ko wimo naam. O wi mbo mbiɗa haalan ma seeɗa. E toro dokar cuwa jam. Na. O wi mbo toro say ko wi naam. O wi mbo say, o wi toro doko an yeɗa. Ɗon noon toro ɗo moosi turi. Ɗon noon o wi mbo Umar Fuutanke say ko wimo naam. O wi mi waɗima mbo qaddam. Dokkirowo wirduji. Say ko wi mi jabri juuɗe 10. Jooɗi ha jamma ari. Cheikh Tidiane ne ɓurti duuɓi kewɗi. Feeñani Hammadul Ghali. Face à face ko alda e koyɗi. O wi Hammadul Ghali e wi naam. O wi ɓalejo mo mbaɗɗa ɗo qaddam o hande o, o wi mbo aa. O wi so weeti fullu ko mbaɗɗama ko o ɓenni ɗon. O ɗo ɓenni waɗede mo qaddam. O ɗo ko kalfinteɗo Tidiane. Ɗon noon fini subaka. O wi ya an Umar Fuutanke. Say ko wimo naam Hammadul Ghali. O wi holko mbannomami hanki. O wi a waɗi noon hanki de mbo qaddam. O wi hande mi halfinima Tidiane. Ha yeeso Allah e nelaɗo Allah. Ha yeeso Cheikh Tidiane janggo. Ɗon noon Sayku Umar jali. Andi en nanino Sayku Umar wi so moƴƴini ko Hammadul Ghali woni ceerno mum. So wonno way ko Cheikh Tidiane woni ceerno mum, ɗum ɗo addi konngol ngol. Ɗon noon Sayku Umar jaabima. O wi mbo Hammadul Ghali, o wi naam. O wi mbo de, o wi aɗa anduno de ko ɗum mbaɗami gila ñande ngarmi ɗo. Kono wonno ɓaleejo, boɗeejo ne yahi ɓaleejo. Mbiɗon min kandane Salatul Fatiha. Mbaɗɗami mbo qaddamu. Ma hanke oɗo jamma. Cheikh Tidiane feeñanima. Face à face ko alda e koyɗi. O wi ma ya halfinam Tidiane. Joni noon somi moƴƴini an woni ceernam. Somi wonno way noon ganda ko Cheikh Tidiane woni ceernam, gata ɗanduno ko ɗum mbaɗami kono a waɗani mi. Ko ɗo addi konngol ngol. Sayku woni ɗo on balɗe. O arte o hajje makko. O wangi may madeɗo. Sayku yawani Baytal Mugaddas. O wari ha leydi nde leydi Sam. Toro dow jippima ɗon. Galle njaatigi makko. Njaatigi makko o yimo meeɗani yiide ɓaleejo. Ɗum haawi ɗumen nam no feewi. Ɗon noon o dogani galle laamɗo Sam. Kanko njaatigi Sayku Umar o. O wi laamɗo Sam o mi dañi hande koɗo, koɗo o ne haawni no feewi. Laamɗo Sam o wi ko ɗum woni. O wi koɗo o ko ɓaleejo biiɗo kurum. Mi meeɗani yiide koɗo cifiɗo oɗo sifa so wona hande. Laamɗo Sam o wiya noddanam mo. Njaadi makko ari wi mbo cukalel o mbiyeɗa, o mbiɗo wiye Umar. O wi arno to laamɗo leydi ndi wiya ar toon. Toro ɗo yaɓani galle laamɗo Sam. O yetto rokki ɗumen nam junngo, rokki mo junngo. O wi mbo cukalel an holto jeeɗa? O wi leyɗele ne hirnaange makko. O wi mbo an holno ngarduɗa gaay? O wi Allah tagɗo on tagi leydi ndi tagimi o, ko on ittimi toon addimi gaay. O wi mbo cukalel an ndema taw won ko Allah waɗe ma. Sayku Umar wi mbo ko Allah jeeyi gandal muɗum jola kala waɗa. O wi mbo ɗum noon so neɗɗo ñawi yo aybin. Sayku Umar wi ko ɗum de ɓuri. Sabi sa aybini ñaw ma joni joni meeɗa fottude e ceerno ma mo Allah hoddiri yo safde. O wi mbo cukalel ay ɗo jiiɗami ɗo, Sayku wi mo eyi. O wi min komi laamɗo leydi ndi. Mbiɗo wonde kanto ngone yaaji. Joni noon mi fuɗɗima mawnude. Mbiɗo wonde jawdi ha heewi. Ilallah wawi duno rokkunomi ko ɓiɗɗo goto, ɓiɗɗo o ne hanga. Nde hangete tawi jofni ala ɓuura an. Ala fo ɗo mi yahani e ceernaɓe arabe ɓe mi ronki yo ɓiɗɗo o sellu. E cukalel am tawi hande ko jawdi dartata. Safranami ɓiyam o. Ay oɗo magasin woni hen tan ko kanŋe mi rimdanma hen gueloɗi ɗiɗi kota leydi mono wonta dartu jawdi. O wi mbo seeɗa gonɗo Fuuta Tooro on yono Umar. Wona ɗum addimi ga e baaba. Sa wawi ñagoroɗami Allah. Minne mi ñaganoma Allah. So Allah jaɓi mi tottirma sabi Allah kono wona jawdi addimi ga. O wi ay ɓiyam a haali goonga. O wi mbo tinno safranam ɓiyam on tawi wonko mbawɗa. Sayku wi hollam ɗo ɓiyam o woni. Ɓe jeeyi ɓe jaabani huɓere nde. Ɓi laamɗo Sam o ne toon Dumba. Ene waɗa geƴƴelle juuɗe koyɗe. Saya nde ne yano e hakkude balade. Laamɗo Sam o yetti wi mbo ko e nder ndu ɗo suudu de udda. O wi ɗum noon guddite mi yiyamo. Laamɗo Sam o wi mbo ɓinguel am Umar wi mo naam. O wi on mo jiiɗa joni so udditama gite makko toñiɗo neɗɗo. O wi o taƴat, o helat geƴƴelle ɗe, o yalta Bawal. Ɗum noon wuro ngo fof hannde ñallata e jam. Kanko Sayku Umar o jaabi laamɗo Caam. O wi kono neɗɗo safrata mo yiyaani. So on mbaawi, oɗon mbakkili ngudditon baafal ngal, mi yiya mbo, so miɗo waawi safrude mi safra, so waawaa mi yaha laawol. Kono wallahi neɗɗo safrata mo yiyaani. Ɗoon noon ɓe cofti baafal ngal, ɓe ngooñi ngal seeɗa, Sayku Umar Ture baafal e yuurni. O futtini kaangaaɗo gite, futtini mo gite. O futtini kaangaaɗo gite, kaangaaɗo futtini mo gite. Koy kaangaaɗo mata aɗa anndi mi, aan koy a ndaari kam koy. Si kaangaaɗo wi mo minne kay, so a ndaari kam kay, kam mi ndaarata aɗa jogii gite, miɗo jogii gite. Koy mo mata aɗa anndi mo, wi mbiɗo anndi. Koy holno mbiyetee? Koy aɗa wiyee Umar. Bamma ne wiyee Ceerno Saydu. Yumma ne wiyee Adama Aysa. Wuro mon ne wiyee Halwaar. Ka ñaagoyiiɗo fiyande diina. Ka dokkaaɗo wirdu Tijjaani, aɗa yaha Baytal Muqaddas, aɗa ñaagoyoo fiyande diina, aɗa fenna diine Allah, aɗa yette taal. O wi aɗa wiyee Umar, aɗa yette taal. O wi mba, o wi aɗa ñaagoyoo fiyande diina, aɗa fella diine Allah. Ɗoon noon o yeccitee baam, ɗoon noon o yeccitee baamum ɓiɗɗo. O yeccitee laamɗo Saam, o wi Dummbirɗo ɓiye selli. Laamɗo Saam o wi walla o sellaani. Sabu wiyam hay huunde a janngaani, cuttuɗaa e makko. Oɗo ko rufaa mum e mum e aayeeji. Oɗo ko haɓɓanaa e talki. Hay huunde mi yiyaani aɗa waɗa e makko, mbiyaa o selli. Sayku wi mo mata annda Allah. O wi mo wallahi baaba mbiɗa anndi Allah. O wi ko aan jibini mbo, ko haali am ko aan aɗa anndi ɗum e am. O wi alaa mi annda. Naati. Ñifde. O wi aan ko haali am ko aan aɗa anndi ɗum. O wi wallahi mi annda. O wi kanko mo kaaldannoomi on kay o annda ɗum en am, kaaldannoomi koye jinne kanɗinnooɗo mbo. O wi ko jinne kanɗinnooɗo mbo kaaldanmi. Ko hanno e seernaaɓe mooɗon waawde sawrude mo. Aaya fof mbo ɓe mbindi, ɓe ndufi e makko, jinne o nana jooɗe e sere makko, jinne o futtina mo gite o ɓeydo haangeede. Jinne o mi riiwi ɗum, nena hoota maayo geeƴe hirnaange wonta, a wonta yiitu ɗum ɗo saka hanɗine ɓiya, ko woni Dummbir ɓiya selli. Ɗoon noon jinne o yehi haa woɗɗoyi. O wi mbo, "E Umar Ceerno Sayku." Sayku wi mbo, "Naam." O wi, "A tooñi kam, kono min ne ma mi yoppa. Sabu a tawi mbiɗo nanngi oɗo ɓiɗɗo, o wonaa ɓiya, o wonaa bannda, a riiwi kam, a accini kam. A riiwi kam jooni, mbiɗo mi hoota leyɗeele hirnaange. To wiyetee maayo geeƴe. Aan ne ɗo njahataa ɗo, mbiɗa anndi ko njahataa ko e dow mum. Ka jahaaɗo Madiina, aɗa rokka toon wirdu Tijjaani. Paaɗa jooni ko Baytal Muqaddas, aɗa ñaagoyoo fiyande deene. Saka yehi ene laaɓi mi ka dokketeeɗo ya fellu diine. Kono galle mbo fellirta diine o mbatta ɗum ko dingiraaji. Kono min ne mi woondiri manngu Allah. Min mbo tooñƴa o, ma mi yofto ma ñande mbaɗɗa galle ma dingiraaji. Ma mi duppu galle o haa wonta mbuuɗu." Sayku wi min ne sa duppi